page 248 et 249 ka tafsir al-Qur'ana de sura 12 et sura 13. wa ma tas'aluhum alandaki be alayhi e konda be wajade ko min ajrin immorde joddi in huwa dum wonali illa dhikrun sona waju lil alamin onande tagore ne. wa ka ayin heewi min ayatin immorde mande fi samati onde ka kammuli wal ardi ka leydi yamurruna alayha rabi fi'ira mande jidi wa hum kambe an ha e majmu uriduna hibe durno. wa ma yu'minu gomdina aktharuhum ko buri heewde mabbe billahi alla illa wa hum sona kambe mushrikuna hibe shirka. afa aminu kabe holi an ta'tiyahum de aratabe awashiyatun suddayngal min adabillahi morde lette alla de aw ta'tiyahum mande aratabe asatu darngal baghtatan e juhaye wa hum ta kambe la shuruna be anda. quli hadhihi sabili min qolawol angolni adu mi nodda ila allah faade kala la basiratin do banganduye anamin wa manittabani e kala on jokkudolan. wa subhanallahi la bal wodani allah wa ma ana min wonale min al mushrikin ajado shirkobe. wa ma arsalna min lal min qablika ko aditima illa rijalan shona worbe nuhi meden wahina ilayhim faade mabbe min ahli al qura immorde yimbe caye. afalam yasiru e kaabe yahali fil ardi ka leydi fayanzuru be ndara kayfa kana ko honno latori aqibatul ladina battana be min qablihim aditibe be. wala darul akhirati wallahi ko galle den kala har khairun buri moƴƴude lil ladina wonande ben ittaqawhul be Allah. afala taqiluna yum haqqilta hatta idastay asar rusulu hastawni nela ben tayike wa zannu be fellita annahum kambe kadu kudibu gomdi be fennama jaahum arabe non joni nasruna ballal amengal fanujjiya men dandaman nasha umume yidi. wala yuraddu rutatake rutata basuna lette amen den anil qawmil mujrimina e ga yimbe bombe ben ko nebi ode hewtaybe yobe accu ko boni sibe jabi. lagad kana gomdi laatike fi qasasim e gissa mabbe on do musibbe julbe ibratun tasakuye mola naado no laamu hebora no development leydi hebora no justice tabitira no nundal tabitira no sécurité buttu holare tabitira e leydi no peewal tabitira e leydi no gandal hebora din tasakuyeji fo non nder ngol suratul si tay woni on faami ngol musibbe an julbe teddube liulil albab wonande jomirabe haqqillaji yalla wade jomirabe haqqillaji nanay be o qissa faamamo gollitiramo amin haray ko do qissa on gasi. kala ko humpa don yanyanede ton ila e député be mi jonni numéro ha ede nangal musibbe an julbe on be lagina wonbe extérieur nodde ka numéro téléphone ji dum ko 628 60 5309 même numéro Selcom Intercell Sotelgi numéro ji din fosi ona areba e kadi ka email elaji abdullahi kala @yahoo.fr. makana de alquranare wonali hadisan konde yewtere yuftara fefinde tende walakin skoni tasdiqa konde gongodirnde alladhi eden defte bayne day wontirde yeso mare wa tafsila konde fensutunde kulli shay'in kala hunde wa hudan konde pewal wa rahmatan konde yurmende le qawmin nande be minuna be no gomdina. suratu ra'd makiyatun. bismillahir rahmanir rahim. alif lam ra tilka dun do ayatul kitabi ko aje deftere denni walladhi wallahi unzila jippindo ilayka faade ma min rabbika imrde ka jomma walladhi de do deftere unzila ande jippina unzila jippinande ilayka faade ma min rabbika imrde ka jomma al haqq konde gonga walakin kuntum akthara nas ko buri hewde be bella yu'minuna bikum ina. Allahu alla alladhi woni on rafa samawati banto do kammule de bi ghairi amadin ko alday to gale tarawna haade suti don holli to gale no wodi. thumma stawa refte fotondiri alal arshka hore arsi wasakhara shamsa deltinange wal qamara lewrundu kullun dido fo yajiri dogali ajalin ha ila jannu samman wi'angal nyande go weta haradun ala yudabbiru al-amra mo toppito fiya kedan yufassilu al-ayati himo fensita ayaje de la'allakum no gasa ono biliqa'i rabbikum e hawrogol e jomi modon yokinuna haray kon tuuginuna haray kon holibe yananabe. wa huwa alladhi kam kallawni maddal arda fontudo leydi nin wajala wadi fiha ender mayri rawasiya pelle wan haran e candi wa min kulli thamarati murde kala dimde ledde den kala wadi fiha ender mayri zawjaini noneji ithnaini didi yukhshi al-layla musuddira jemma an nahara nyallangal inna fi dhalika ande woni dun dola ayatin mandeji leko min wonande be tafakkaruna binu mijito beno wajito. wa fil ardi woni kaleydi gita tumbe mutajawiratun sirtude da ko leydi boderi da ko raneri da ko baleri
wa jannatun e ngesele min anabin immorde inabu ɗa wa zar'un e remuruji wa nakhilun e tamaroje sinwanun cinkodirɗe o gayru sinwani ɗe cinkondira ɗo fof yusqa hino yarnire bi ma in wahidin ndiyan gotan modi Allah hino wawi wono faddilu meɗen ɓurdindina ba'daha yoga mum ala ba'din ka dow e dow yoga fil ukuli ka ñamete ka welugol ka lewñugol meɗen ɓurdindina foole ko ndiyan gotan modi inna fi dhalika woni ɗum ɗo la ayatin mandeji le kamin onande yimɓe yaqiluna ɓe no haqqila wa in ta'ajab sa hawi ke fa ajabun no hawnigoy qawlum konguɗi ko ɓen wolde kon aida kunna wi'ugol e hosi men laati ke turaban bombu leydi aynana men la fi khalqin men wonto e nder tago jadidin kesu ulaika alladina ko ɓe won ɓen kafaru yettuɓe bi rabbim joomi maɓɓe wa ulaika ɓen ɗon al akhlalu kolomboje ɗen fiyanagim wono e ka daɗe maɓɓe wa ulaika